الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama salminago yimɓe aljanna tahiyatuhum fiha salam caggal ɓe jetta allah ɓe mbiya alhamdulillah la ilaha illallah alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah laqad jaat rusul rabbina bilhaq la ilaha illallah annabaɓe ko kaali ko ko gonga koyi ha tengte almustafa sallallahu alaihi wasallam ndeysaan mo ganduɗa allah wi ɗum wala sawfa yutika rabbuka fatarda wa innaka la ala khuluqin azim mantaɗo e dow leydi e asaman o manta e leydi asaman on aɗa foti yidde ɗum korsinamo mbiya sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam o rutima e jomiraɗo holi ƴettuɗo drapeau la ilaha illallah muhammadu rasulullah aboubacre siddiq o lomtima jol makko mo len gën yalen gën yalen gën la ilaha illallah wallahi mo len gën wallahi ko jurum sa siftorama ndeysan guiro beddo gonɗi jewneɗa ndeysan thawban ya rasulallah somi yima mi welto somi yiyanima mi yewema ndeysan yeso makko ɓawli o ya rasulallah somi siftori lakara an ko dow gonɗa dow aljanna towɗo min aljanna lesso somi naati ko toon gonatmi holno jiratmami allah wimo ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا الله ودين أن الجنة بمن بندرا بسيلا يا الله ودين يوب المصطفى جود المصطفى جود المصطفى ويوهن بي صلى الله عليه وسلم كوي introduction غندن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله ويما إن شانئك هو الأبتر أون مجيداما أون ون تجيل أون باس أون مدنياني أون كويد أون تنبود والقرآن تبت يدا أبي لهب وتب أي نعم ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات اللهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ومن السباب سكع بن جانغو ديدو سيمور سب حبيب المصطفى كلا كبير المصطفى قل مكوكو قل أبي لهب بندرا سيدا تو أبو لهب جيبورو فرعون وهامان قارون كتون او جيبويرو دارنغ او ودني تشومتي جينغول ليسو جينغول بادي جينغول لا اله الا الله سو غورو مكو هوني او واتني gongol nguru gongu non kabiru al mustafa ko dum do woni ko yabare bandirabe sehila dum non hoto habo yidde mo Allah yide bandirabe sehila biya sallallahu alaihi wasallam paade ko premier discours Abu Bakr Siddiq ndeysan holko haali Ceerno Ousmane ko ton paaden kono hade nden jangtoden Allah mbale berde de enen belto eden beyro ndeysan geton beddo gonni jewnen laakara jiden yaade ton hol sababu Allah jurmotodo kanyum woni ton laakara to ko Allah jippintuma ko Allah hokkar ma ko Allah yurmor ma ko Allah yafor ma o sura bakkar ene muusi ene hamni ene luubi ene yodani wofde Allah yoɗani sa siftori bakkar ma poɗɗa ko wayde kersa sabu holmo toñanoɗa ko cuuro toñanoɗa ko joom arsuko ɗum noon hoto wat célébré sa siftori bakkar ma wonde bakkar wala wayde ɓuri rewde Allah ene manto ene fihra becce mum bakkar ene luuɓi la ilaha illallah yo Allah yaafo en e jinnaɓe men bandiraɓe sehilaɓe eynam Ceerno Ousmane mbiɗa noon jangtade Allah aha urniren darsu men jangtade Allah
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب نرالي on qata mi jangi non ko buri ciakko non kangi e kadis porton e gagne mon o fiya on silamo pier mo gawol mi ya rasul hol dum non o jamtuda Allah aha mo jidda o a jamtor dum al fur yidde Allah lamdo dokkowo koltinowo cuurowo cellinowo dokkowo bibe urto kadi o mo welno ma dum ko Allah no wada dum bandirabe sehilabe enam o yima sa janti mama berne ma deje tranquillité et happiness et heureusness bandiraɓe seeɗaɓe wona wona dans les habits farmata conciɗi suppu kanje mbahal o gertoɗe ɗum welata ɓernde ɗum reeduma heewa ñalla yaade tarode ngama julde ngama jangtade ɗanoɗa ko heewi ngama ko heewi nga meela wona jikku julɗo allahumma inni a'udhu min alhammi walhazan wa min alajzi walkasal aha woni yimɓe koɗi ko hakkude wañ e taro reedina mawni o wawa hay julde jiftugo kaari en ko mane inde mabbe ko ngani ko ga min nyalloyno min korta ton min gadna jinjel min gadna ditax min gadna so qur'an ala iridu makko o musa ramo so zikru ala iridu makko musa ramo so wawa faatiha musa ramo ne wonno Allah mawnani do berne makko do ko aduna mawne berne makko wala hawla wala quwwata illa billah lisan al mustafa ne yi bam makko ganda ko gido Allah Ibrahim alayhi salam nyana o yi ha jaabi katirde no ganduda hay jibril o yettido jibril yettaki bandirabe sehilabe o yiton Ibrahim Khalilur Rahman ceerno Ousmane holleter mo Ibrahim neldi leñol al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o ya Mustafa biya leñol ma misalminibe la ilaha illallah salamun ala Ibrahim gido Allah ndeysan o wi o mo salmin ma mina ma ndeysan nenam bandam masar enen fo Ibrahim ne salmina en o yimbiyaɓe noon alijanna leydi mum no moƴƴi ndeysan ndiyam ɗam ene weli ndeysan lammani haɗani ala lamɗam o wi o annaha qi'an o wi noon alijanna awrate ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ɗum ɗo alijanna awrate wona samharuj wona peɓiɗi wona lohiɗi ayaya hadis o monto tarmisi tongode makko ujunnaje tati e temennayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi 3462 Abdullah ibn Mas'ud jangi hadis o wiya hadis o ko hasan bandiraɓe sehilam ceerno Ousmane ɓeydamɓe gongol kadi yiya ma yokka len dara ci xewolu yalla ndeysan mi ɓeydanma hunde e ganduɗa ko Allah teddinir leñol al Mustafa sallallahu alaihi wasallam hade men yattude premier discours Abou Bakr Siddiq bandiraɓe sehilam ɓeynam Anas ibn Malik radiyallahu anhu mo ganduɗa nelaɗo nde himo duuɓi sappo o meeɗa fiidemo o meeɗa muccudemo o meeɗa huddemo o arani hudde yimɓe o ari ko yaltindi yimɓe niɓɓere o adda ɓe leeral o ittaɓe mettere Allah o adda ɓe welamma Allah arabi jeerinke ara en nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o ya rasulallah jangina moƴƴere o wiyano hokkam beyel hokkam baalel mi waɗanma talkour daña liggey jaaha France daña kayitaji daña debbo galle gonɗo à gauche o à droite o min mbeɗa andi ko kewata janggo kala biɗoma ene andi ko kewata janggo o haalani gonga al Mustafa anda ko kewata janggo o wima omo ƴewanma somo wawi ƴewde ko yo ƴeew man holle mayata mbale mayata ka malki saɗo walla ka malaɗo kanko hoore makko ñande fof omo wonde caɗele o rendine kalis omo safra tewi omo haalama ko kewata janggo hay goto anda ko kewata janggo sona Allah hay al Mustafa anda kala biɗom noon feni bandiraɓe se ko min wi noon eynama o wi ya rasulullah janginam e moƴƴere nela sallallahu nangue jungo makko ndeysan ƴeew o nefanimo o yan o jeerinke oɗo jangani oɗo demowo ɗe juuɗe ñaɗɗe ala o nangue juuɗe jeerinke o wi jeerinke mbiya subhanallah la ilaha illallah ko refti hen ceerno Ousmane walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar jeerinke ndeysan o limir ɗum peɗeli makko o yeehi jeerinke yeehi ha woɗɗoy o micci o arti nde nelaɗo yimomo ara nelaɗo sallah sallam mosanimo ndeysan ƴeew sa are makko o mosanma ha yesso ngo wayno lewru 13 ni Allah e ɓernde nde labde feeñe yesso ngo sallallahu alayhi wa sallam o wi tafakkara al ba'is fa jaa o ya rasulallah jeeri ko haalata o wi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar iɗum ɗo ko Allah jeeyi ɗum immi noon holko jeeyimi
nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ya arabi ya jeerinke oy sawi subhanallah allah wima a haali gonga sawi alhamdulillah allah wima a haali gonga sawi la ilaha illallah allah wima a haali gonga sawi allahu akbar allah wima a haali gonga nden mbiya e allah yafami allahuma agfirli allah wima mi waɗi allahuma arhamni allah wima mi waɗi allahuma arzuqni allah wima mi waɗi battinde terde ceerno Ousmane sawi allah yafami allah wima mi waɗi e allah yurmomi o yo o waɗi e allah rokkam arsugo allah wima waɗi la ilaha rawahul bayhaqi fi shu'bul iman on ji yurmede allah la ilaha illallah al mustafa nelir haran ko yurmede mere bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon holko tampinta ko e ma ndeɗo yurmede ngal ɗo ɓural neɗɗo goɗɗo arima ɗum ɗo ko ɗariga amen ɓuuri ɗariga mo nelaɗo haali ɗariga mo allah yamiro o rokkuma gonnum ko waɗa ɗum ɗo en nelaɗo sallah sallam mbi halakal mutanatti'un wirde nelaɗo kay ɓuuri hunde foof nelaɗo kala pawowo hoore mum ko allah fawa ɗum ko kalkiɗo o wi sallah sallam man sallal bardain dakhala aljanna o wi nden ɗo juuluji ha tente takkosan e fajir o naati aljanna ko jiɗɗa muttafaqun alayhi hadis ko muttafaqun alayhi ummatu bukhari muslim e defte celluɗe fof bandiraɓe sehilaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi so jiyaɗo ñawi walla o ɗannima o windanama nafilaji o waɗanno ɗi fo haw arta walla o sella ko jiɗɗa goɗɗum rawahul bukhari la ilaha illallah muhammadu rasulullah sa oppi ko nelaɗo addi a ƴetti goɗɗum kadi mbiyeɗa kadi ko ƴettuɗa ko ɓuuri ko nelaɗo addi ko en jii leyɗele men eɗen jogui groupe aji kewɗi da'iraji kewɗi ɗarigaji kewɗi namde ko len ɓurɗo nenan bandam so neɗɗo wima ɗum ɗo nangu ɗum ene moƴƴi wimo hol jamirɗo ko jol makka yamiri walla ko allah yamiri so tawi ko allah yamiri o addanma aya qur'an so tawi ko nelaɗo o yamiri o addanma hadis dina o timmi bandiraɓe sehilaɓe kala ƴettuɗo lawol ngol wona lawol almustafa o natta aljanna aɗa wawi dañde ɓurɗo yurmade allah yurmima guila reedi yumma ha jaltuɗa ha laɗɗa ha dokɗa omo ñamminma omo yarnuma omo renma omo tagui malaykaji ene ndenma yeeso ma caggal ma lahu muaqibat min bayni yadayhi yahfazuna min amrillah malaikaji ene ndenma subaka ki sa ɗanima sa fawgi fof ene ndenma ɗum ko allah tan wawi rokku ɗum yumma ne wawi yafade bakkar bamma ne wawi yafade bakkar nena mo wawi yafade bakkar ko yiɗi kam ko fof baba mo wawi yafade bakkar ko allah yafaro bakkar ghafiri dhambi wa qabili tawbi shadidul iqab zi tawli kanko wi hol nabbi ibadi anni ana alghafurur rahim wa anna adhabi wal adhabul alim allah wi on aɗa wiya kanko jaforoɗo i rewɗaniɗo jaforoɗo o mo ganduɗa wawa waɗande hoore mum wawa yafade bakkar wawa yafade hoore mum bakkar so wi ya rew ɗum goppa almustafa a perti wala hawla wala quwata illa billah ceerno Ousmane nde wi ha jaaɓi katirde holko addi toon o addino goppoɗon haysen kalan discours aboubacry walla abi bacry ma en kaal ɓuure almustafa ɓuure ngol ɗo leñol e yurmede allah bandiraɓe sehla o yi ha jaaɓi katirde o addino ngo qur'an oɗo qur'an sa janggui ɗum e jamma a yonama e baraji a renama e bonɗi a renama hunde fof ayaji ɗe a yonama e hunde fof hay sa jangani goɗɗum a yonama a renama a hisi a dañi baraji a yafama a surama a hurama holto itti ɗum to jaaɓe katirde amana rasul bandiraɓe sehilaɓe enam آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا إله إلا الله المصطفى قوم ko jippe makko ko jippe yimɓe julɓe gonɗini malaikaji gonɗini en gonɗini defte en ceernata annabaɓe ɓe mbiyata ɗum ɗo ko dayira amen ɗum ɗo ko parti karir ala julɓe fof ko gotum innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun sen wona neɗɗo goto a nangueɗen ɗo piyeɗen ga koyneɗen ga en drapeau men liɗa e leydi ayaya ñande wolde Mouta bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane wad rotro jaha to Mouta woma adraka ma Mouta nelaɗo leldi commandant ji tati Zayd ibn Haritha Ja'far at-Tayyar Abdullah ibn Rawaha o wi Zayd ƴetti drapeau omo woni Madina omo waɗa reportage holko heedi to Balkan
o wi zeydi ƴetti drapeau zeydi warama ndeysan jafar ƴetti drapeau onon gandi jafar tayar o nangir drapeau makko ñaamo jungo ngo taƴa o nangir drapeau nano jungo ngo taƴa hade ɗum waɗede allah makko anje dogde o hirsi puccu makko bandiraɓe sehlaɓe hakkude wolde hakkude gawe hakkude selemeje o hirsi puccu makko hade makko dogde bandiraɓe sehlan o dicci ndeysan ñaamo ngo taƴa nano ngo taƴa o nangir drapeau huno makko o soppa e hakkude bandiraɓe sehlan allah waɗanimo bibje omo diwr ɗum dow asaman Abu Bakr nde lomtinde nelade ene ƴetti konu ene ƴetti armée omo yaha Balkan to Zeyden barano to onon gandi gonɗo commandant onon armée Oumar nan hen Abu Bakr Abu Ubayda Zeyd Osama ibn Zeyd omo yaade 17 ans nelade tottimo drapeau o ardi sahaba bandiraɓe sehlan nelade wiɓe aha Jafar warama Abdullah ibn Rawah ndeysan ƴetti drapeau nde Abdullah ibn Rawah maayi Khalid ibn Walid silama Allah ƴetti drapeau ndeysan nelade wi silama Allah ƴetti le drapeau ndeysan Khalid enen fof eɗen gandi Khalidu wama adrak ma Khalidu o hulani on en jani bandiraɓe sehlaɓe ene ceɗo son jokko amana rasul la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha Allah Allah mako yurmade o wima o fawtama sala ko mbawɗa ɗum noon Allah watta ko hanan a jarama Ousmane Hammad sifni min bandiraɓe sehilaɓe aynam laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat ay sa golli moƴƴal mbaɗanɗa sappo ha temedde jeeɗi sa golli bakar bon bakar goto ko bakar goto bindanteɗa bandiraɓe se Allah toñata te o fawatama ka wawa sa yejjiri sa juumi Allah yafuma ɗum ko leñol al-Mustafa tan dañi ɗum bandiraɓe sehilaɓe rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بيا لا إله إلا الله محمد رسول الله عندكم وجه جومير سبحانه وتعالى وي أتفترها إن كم بعدين سنجري ولا سنجومي وفورها إن كم باوا بندرا بسهيلا ب يا نو سنتينو بأدن ب جم دفتين أدن ب بتشانو ديد الله ستني قد ما بندرا بسهيلا ب الله يأمو يافو ويأمو يرمو كدي كدي سو gaño makko haɓima en kadi Allah hokka en victoire bandiraɓe sehilaɓe aynam o wi o waɗi hadis nan to muslim Allah wi ɗum ɗo foof o waɗi ɗum bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane wi la ilaha illallah muhammadou rasulullah ala Allah sona goto ala dewreɗo sona al-Mustafa jol makka sallallahu alayhi wa sallam ndeysan discours Aboubacry ma heeca hen bandiraɓe julɓe ndeysan nde Aboubacry ari ndeysan nelaɗo maayi o jooɗimo e 6 ayaya quelle tâche sa yami ya ronde drapeau la ilaha illallah ganda a fawama ko tidde sa yiɗi andude no poɗɗa e Allah ƴeew holko kalfinɗa ka gayna ko yimɓe walla gayna ko baali walla gayna ko guirji ayaya ka nafowo julɓe walla ka lorlowo julɓe ka ɗigganɗo jinnaɗo walla ka lorlowo jinnaɗo ka jurmotoɗo cukalel walla ka tampino al yatim wala hawla wala quwwata illa billah ƴeew ɓernde ma Allah ƴewata ko ɓernde Aboubacry ndesan o jooɗi o wi bandiraɓe julɓe mi lomtinama gueɗe mum foof kono mona min ɓuuri on la ilaha illallah simplicité ndesan omo yankini kanko Aboubacry Siddiq o wi aha mi lomtinama wona min ɓuuri on onin gandi ñande lomtinade o ƴetti bagge makko omo yeeyi ɓe mbi ya khalifat al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam o mbiɗa yeeyi mbiɗa yiilo dépense ɓe mbi jooɗo min dokkuma salaire o rokka salaire omo toppito gueɗe julɓe bandiraɓe sehilaɓe aynam o wi bandiraɓe sehilaɓe mi lomtinama gueɗe mum mi wona min ɓuuri on ndeysan o wi somi juumi somi woori laawol once kam o wi goonga ko nunɗal fenade ko jamfa o wi lohɗo e mon fof ko tiɗɗo hami yoltan ɗum hujja mum bandiraɓe sehilaɓe joom sembe e mon fof ko lohɗo hami itta hakkeji yimɓe e makko walla mi yoltan yimɓe hakkeji mumen ɗo makko ɗo bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah o wi leñol noon so oppi haɓede saabi Allah o wi ɓe koya ha abadan Allah itta maɓɓe koyere o wi gueɗe pankare so caktima yimɓe ayaya musibaji cakto e maɓɓe hayso ɓe ñaguima Allah ɓe jaɓantake ndeysan jiya gueɗe pankare ne mbaɗe mbiya noon c'est la jeunesse moi je suis libéral a waɗi bone la ilaha illallah sinno ko an waɗano aduna dargue daro yimɓe fof nana yimɓe mettina kaɓeɗa hen wuttima sekama so Allah waɗama noon ayaya mbasen wiide inden nde mbiyeɗa nden mi wiya nden yimɓe ayaya an ɓuuri al-Mustafa wiyama Allah wimo ma yuqalu laka illa ma qad qilirtu min qablik sen jamirani moƴƴere en kaɗani bonande tanke ngara soño ara waame ara
pieden koyden Allah wi wama kan rabbuka liyuhlika alqura bi dhulmin wa ahliha muslihun Allah leptata gure e leñi taw wajirobe nan don sen mbajaki so lepte ngari galle ceerno fuddarte almube ndewa hen sababu sabe nde mbiyani be mettin nde Allah wiyani be mettinani aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu ghafurur rahim